yimre pular wi'ande alhaali ngurdam bismillahir rahmanir rahim wallire jallo du'a hore an yurmilam julbe imme jallo walle ande an hani kawulle mimmi ani mimmi joti sayminatoy dergenale sono woyen surra maybe leyde seke goyki yolle arta tokko golle mudum weddito don jokka faale balde duuda jallo anda filta cikko jaako dille nyande gotun nawna juro lekki dabbe nyamo jawle nawna beydo yibbe mapo sibbe nodde heta jale mayde lombo sorta wonki sowru bante jallo wulle wullugol mon dandata lan wallitelan haami jule o du'a mon duddine buyi wattoron wombe genale sa'i todde surrugol lan yibbe an ha kawte holle ngay kaseke nommi tumbe ledde madum tufe ale leydi watte haami wirno heddo yomin tun e dolle nyande taysu robe hoti tawsi wodai ton kawale golle an den yonaylan duncata nder don penale sangalandi em malaika jomalongim men ko hale ommo jaabi werde yanye bombe lette jabbi boyle ngay ka fanne bitta beydo na ka fatte na ka wulle donno dumi ha ka darngal dandata dom marde dole nyande wutta ummitangal foppumobe dum ko golle taw ka darngal dilli ane fu daroton na yotole goto susa wide nyawe na ka monte gara falle foko holdum goto holta haywa yerje kunko fiile moƴƴi moƴƴarendo yayton woɓɓe yaafe woɓɓe calle mofte fowjol ne sirate woɓɓe lumbay woɓɓe yoole mofte fowjol ne sirate woɓɓe lumbay woɓɓe yoole joma muyi dey taginge yite fi ha geddo yolle galle ɓengon ɗimɓe o aljanna hebli fi ka wewle tawno gerdoy tenka darngal sanga deƴƴa na yo haale nange ɓanna takko hoore na ka jooɗe sakko waale ɗon dare non juuta ɓooye haasi ñaawe gonga wowle moƴƴana ɓemɓe yaafe wernoye aljanna yarle bonɓe ɓenna de ka yiite lette ɗen ɓeyde cowalle ande ɓeydo hey ko yurmi buysoke ton saabi wille mayata ton naka wure naka arte moƴƴi golle adna on lanni no bonti julɓe tuɓel lette moole jomi meɗen dey tagi o adna yanyi fika golle dawre madey fewndo setto sanga dabboyi fi tawele ommo jooɗi puydi setto dabbo yaytun ni sengole ommo tewti adna cowti ni so yaysay moɓi pawle setto men gon haasi dabbi ɗum no sappi na e taale janni en alhaali ngurdam tasko yetum mawɓe galle setto arday ɗi keneli bippanayo leɗɗe jaale saƴa haalo poosi aawen fiide malfew te gesele haasi ndungi jokka duulo jiwɗa wiwo sudda julle haasi dabbi sawta rondo yiɗo ɗum wo ɓeyda faale say ƴoƴoyma ɓendi fewndo fi soñoygol ɗon ko mbaale fewndo ɗon dey fow no welti tinna fotte jeyɓe walle helde kaaba wawde maaro yaaɓa rondo haa ka kowle neɓata tum